bandiraɓe hoynade asman jarani pusodirde nuletake asman ko ɓuuri curki sa curki jaygo sakkiles ceerno hammadou diallah mo guine konakiri are dow mon jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma ko kanko yaawi hen gonduɗo e rafi gorago embo safra debbo mbo meeɗa dañde ɓesgu embo safra joguiɗo caɗele e laamu mbimi jokkodiri e o ganda joɗɗo gandal jiɗɗa ko udditare yawde mbimi jokkodire jiɗɗa ko ɓayde ha naniɗa hano hannirtu ni jokkodire jiilatoɗo kayitaji gam ɗangal mbimi jokkodire o ceerno ganda joɗɗo gandal jiɗɗa ko nooɓo mbimi jokkodire o ceernaji jiɗɗo ñibde e golle mum jokkodire aɗa liggo e nokku a yiɗa ummade e nokku o jokkodire ka tampinaɗo e golle ma jokkodire galle baɗɗo seyɗani mbimi yawno gam galle ma seero e seyɗani jokkodire o ganda joɗɗo gandal neɗɗo gonduɗo e caɗele hano hannirtu ni jokkodire o ceerno ɗaɓɓowo golle mbimi jokkodire aɗa jogui jeego aɗa yiɗi jeego yoya mbimi jokkodire o ceerno ganda joɗɗo gandal ceerno hammadou diallah mo guine konakiri mbatta ka plus 224 614 51 78 93 mbimi jehen guine konakiri en jeehi mboɗen toon to guine konakiri. on calminama on jettama yeeɓiyankoɓe Pindi Média woni ayawo ngo e haalirde nde so way mawɗo debbo e gorko mo kala ɗo woni ene woniri yo jaame kisi Allah gone meɗen caggal yettude Allah e julde e nulaɗo ɓurnaɗo windere ko yettude jignaɓe men e sernaɓe men seeɗa mumen mo kala ɗo woni ene woniri foof en jetti yeeɓiyankoɓe men moƴƴuɓe tedduɓe muñɓe wajotoɓe sembinoɓe jamma e ñalawma subaka kikiɗe e haalleɓe Ali Fall wondude e Djiby Dieng emo ganduɗa kay woni hono Aissata Guissé en jetti bandiraɓe woɓɓe ɓe dayani arde ɓe toɓɓe yewtere men hannde so Allahu lamɗo jaaɓi ko addi fof eɗen gandi wonɓe ɗanaki ha weeti saabu hakkude waktuji dowlaji denduɗi Amérique e leydi Sénégal wonɗo wona ñalawma wonɗo wona jamma Sénégal fettiyanke lawol ɗimmol caggal nde fayso fi ɗum ene wayno Norvège kañum hoore mum kadi fi en woni en piyama laabi ɗiɗi eɗen ñaago Allah yo Allah hannan en ɗo tana ma en gar hen toɓɓe ɓurde mantinade foof ko addi ko wiyete ko hono poɗodiral hakkude ko wiyete ko exécutif et législatif manam en jiito banggue laamu men hannde to banggue laamu gardiɗo leydi doole ɗo jogui e mbawka ko jogui woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la république e omo ganduɗa ko président assemblée nationale omo ganduɗa ko Ousmane Sonko ko pooɗe ndu e mawɗo woni ɗon ma en gartu hen fanniyankoɓe so Allah lamɗo jaaɓi ko wona ɗum ko no wayno wonde ñamade suuɗade mataw natti suuɗede FMI ari e Sénégal yewtidama famodirama wonko tonga mbiyen hol gartam jogaɗam wonande hen leydi Sénégal to banggue faggudu e banggue ɓeydare 37 milliards mo ganduɗa ASER seane haalede tawi lollin ɗum ko lamtoro hono ceerno Alassane Sall ma en garta ɗen keeɓe kono ko adide en kaala eɗen nelda duwaw ɓesgu bandiraɓe hono umma islamique foof bandiraɓe julɓe foof ha tengte ɗo e Sénégal ha tengti e ɓesgu Alhaji Mamadou Moussa Seydi Seye mo dara halayɓe saabu jaltugol aduna khalifa galle o Elhaj hono ceerno Nour Elhaj Mamadou Moussa ceerno Nour o ruttima e joomi ko yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna en neldi ɗo faade ɓesgu Alhaji Mamadou Moussa dendagal suska dendagal woowa dendagal fof en neldiɓe duwaw yo Allah yurmo yaafo harnamo aljanna banggue ñaamo wonon ko Mouhamed Ndim banggue nano ko Alhaji Abou Gaye ɗum noon toga bisimilla calmina bandiraɓe togara en calmini bandiraɓe en juurima ɗumen ko adi fof no mbiɗa ni ko adorade hono duwaw faade e halifa meɗen ceerno meɗen ceerno Nour mo Alhaji Mamadou Moussa li to Daara Halay kawruɗo e ladial e ñalawma altine hanki o na hawri e nogas e ɗiɗi lewru juin ko hande o wirne he ɗon to Daara Halay e konngol ceerno Madani Tall wonde ko hande o wirne he sanga 13 heures so tawi yoni ɗon to Daara Halayɓe hoyni en duwanima no mbiɗa ni umma islamique o foof e kuuɓal en duwanima hono ɓesgu galle o en duwanima halifaɓe meɗen diine ko wayno ceerno Mouhamadou El Bachir mo ganduɗa ko min halifa ɓesgu Cheikh Oumar
ko hono noon en duwonortoɗen hono ceerno madani mo ganduɗa kañum woni haadimul hadarate umari en duwanima dendagal ɓesgu cheikh oumar e kuuɓal en duwanima dendagal ɓesgu alaji mamadou moussa ly e kuuɓal kono noonne kadi en duwanima dendagal bandiraɓe halayɓe bandiraɓe suska bandiraɓe mbon e kuuɓal hay goto en goppani kanko jeyaɗo allah jaaɗo ko jeyaɗo allah moƴƴo nde wonde allah rokkino en fartange nde jeheten ɗo en jultoyde julde taske gummiɗen ɗo ko ñande alerte jamma garɗen daara halayɓe ndewɗen ɗon allah walli en jiidirɗen e makko juurodirɗen e makko dondirɗen e makko ñande altine talata alarba woodi julɓe alkamisa woodi julɓe donc allah rokkino en oɗon fartange dondirɗen e makko juuriɗen mo ƴettuɗen e makko duwaw mataw oɗon ñalawma e oɗon waktu wonno ko ñalawma e waktu mbaynugo hakkude meɗen e makko ɗum noon eɗen duwano hono ɓesgu ngu kala ko hono noon ne duwanortoɗen hono ceerno alpha mo ceerno nour alaji mamadou moussa e tawno ko kanko ɗowno en ha jettiɗen alpha ko goto e ɓiɓɓe ɓe goto e ɓesgu ngu goto ne kadi e mo ganduɗa ko mat kañum ɓurno hedde makko ɓurno ɓattade mo en duwanima galle o kala e kuuɓal a jarama baba bisimilla eyyi mi salminima bababou mi calmini dendagal yeɓiyankoɓe haalirde yeɓiyankoɓe Pindi TV aɗan noon ma yimɓe jaafo nde wonno guel hanki yimɓe ɗanaki ko ɗum waɗi yimɓeɓe maɓe jaafo en tan calmini bandiraɓe kamɓe kala e kuuɓal dendagal ɓe ganduɗa ko yeɓiyankoɓe Pindi Média ha ɓuuri tengtude e lewlowal communication en calminiɓe en juurimaɓe en no mawɗo Abou yini en duwnima dendagal umma islam o foof e duttugol kanko ceerno nouru alaji mamadou moussa ly ko ustare wonande diine o ha ɓuuri tengtude kadi e ɓesgu cheikh Oumarul Foutiyou en duwoni momde allah yurmotomo yaafomo ko noonne kadi duwontoɗen bandiraɓe men jolofnaɓe duttugol halifa mo guet ardo woni alhaji mamadou aissata ba en donima dendagal guetto arde ha lobbudu Cheikh Ahmad Ndiaye e diwanuji ɗi foof kamɓe kala en donimaɓe e ustugol ñalawma hanki o ɗi ganduɗa ko jalle mawɗe no fewi to banggue diine o ɗum woni ko ustaroɗen ko wona ɗum ko duwanade e goto e yimɓe galle o ummiɗo ɗo e galle o mo ganduɗa ko directrice commercial Salamata Dia Hadja Salamata Dia en gandi ala baɗo naati kay ko Hadja kanko e Rogisal fof ɓe jeeyi kono ɓe cuwa wonde taw koɓe yaawi uma kono ɓe nanata hajjaji ala Hadja kay baɗo jomum tan yeehi fuɗɗima kam won ala ɓe jeehi ɓe jettima ɗum kam sa welami tottuma des preuves à l'appui vidéo ji mabɓe nan ɗo ɗo ɓe bangoto ɗo ɓe gamboto kaaba ka ala ɗum wona intelligence artificielle wona montage aɗa andi haala ka ko heddi Allah waɗi Salamata Dia yeehi mbiɗa goggo rugi yehine de eyyi joni noon maro heddi ko abuji ɗiɗi eɗen jetta Bundaw nani mi ko kodde makko joni noon bakinoye nawde mo hikka funnague en jettimo yo Allah ɓeydanmo ɓe yan ɓen Allah hokku ɗumen mbimi joni noon heddi ko abuji ɗiɗi ala min mi yimi arti ɓooyi a joni ɓerde mi arti gay kawal nawi kam wona goo hadde wona tati biye ñamaɗo kadɗa ko kanko no haaɗi ko Niger walla ko biye ñamaɗo haadi ƴeccirtu Oumar Ba Kabal avion men paani sinda adda ɗo kañum kam hajju ɗum ɗon en duwoni moom kanko Salamata Dia Hadja Salamata Dia gonɗo toon to Makkatal Mukarrama en duwima Allah tabaraka wa taala kanko e nelme Rogisal kala ko ɓe duwi toon yo Allah jabone ɗi waɗatnoɗi mi yimo hay cagge ndel mo mbimomi o estati kam ala rosa o jale haw tan min estati makka ɗi kam ala ɗin ngala rosa ngala greffage kanko nayimo ko umra o yeehi makka yo toppito wadde ko nayimo ko ni ala kono ɗum kay ala o ni ala yimɓe yohoɓe e nawoɓe téléji ala mbimi nawoɓe toon téléji ɗi noon nawoɓe toon téléji ɓe nawoɓe ƴettoɓe influenceur uji mumen nawa toon ne pilmu ɗumen ɓe noon ɓen nawani ɗumen umra nawani ɗumen hijjorde ko nawi ɗumen filmoyde ala ɓen ɗum nawi ɗumen ala kono jaaɗo kam kuppi biye muɗum walla rokka biye mbaɗo noon saɗi a wonta ñamde ha ko galle makko accuma tan gaɗa meeɗi ñamde ha ko galle makko ma gaftantoa an yobde min Ablaye Diallo Agnam ngol gotol meeɗa nelede jettinɗa taw wassaki
so ɗum yawti en jetti Aliou Dia mo Ciloñ e musidɗo men sehil men goko ceɗɗo ceebɗo caliɗo yawawi ko ɗo toɗo gacce keɓotoɗo belka mo andata ko funti biyeteɗo Souleymani Ndiaye kodde bul fonde mo jaɓɓe sala e jugnaɓe momin no jaɓɓe sala e jugnaɓe eɗen gandi ɗon ko aali gandang jom wudere dadande ɓuuri mo fande ɓe mbenno ko sodadima Fouta fellat tikka tubanere nimsa jenggane halfine halfa en jettimo kanko Souleymani bul fonde Ndiaye woni ko dowlaji denduɗi Amérique kettoɗo jewte men dewidiɗo mo ganduɗa hakkille mum seeɓi no feewi jaɓɓe sala noon guila e baadel gollere e leeɗe Ciloñ pop omo yetta omo jaranoɓe kanko Souleymani Ndiaye bul fonde kadi en jetti iwde tiiɗi hakkude law e Bosoya kanko woni kandogal leeɗe Ciloñ fof jettama kono leeɗe gollere fof jettama ummade e gollere Busoɓe gollere Balɓe gollere Jakka gollere Darde gollere Nanay gollere Alamɓe e baangol ba yelinaɓe tanaɓe kol jobbo e Sadio Jobbo kamɓe fof Souleymani Ndiaye kodde bul fonde o waɗiɓe mum coko yettiɓe jarnimamaɓe en jettimo en jarnimamamo golle makko e balle makko hakkude makko e bandiko en e sehilaɓe makko garten baba mbiɗa on ɗanaki hanki ko waɗi on ɗanade eyyi eɗen gandi hanki wonno potisal hakkude leydi Sénégal e Norvège malheureusement en jiino yaari ni so Allah ɗum woni haami no feewi sibo eɗen joguino ɗaminare ko ɓeni ko hakkude men e kippu mbo leydi France ma en mbaɗ ɗum corrigé ewa mboɗo sikki hakkude men e leydi France ɓe kaali wonande sa ƴeewi no gueɗe ɗe jaari ni so Allah performance baɗɗo fayida mbo leydi Sénégal waɗi guilay premier mi-temps deuxième mi-temps o noon en jii nde baroɗe ɗe garti ɓe gaccitima no feewi ewa ɗum noon ko caggal nde ɓe jii défaillance uji to banggue défensif to banggue wonande management wonande coach o ko ɗum saabi ɓe mbaɗi exploité sibo sa ƴeewi entraîneur men Pape Thiaw sa ƴeewi hakkude men e leydi France guila deuxième mi-temps o tan en jii baɗo no Olysée kañum waɗi replié kañum rutti caggal nde ɓe coyni eka ɗum ɗoji ɗi ganduɗa ko puɗɗima accude to banggue dame ɓe gari ɓe nanni no Barcola nde ɓe jii faiblesse wonande défensif ko wayno Kalidou Koulibaly en hankkadi batti tampude Gana Gueye ko way noon ɓe mbaɗi exploité joni noon en goyino ɗum yiide mataw hakkude men e Norvège maɓe mbaw wadde ɗum rectifié maɓe mbaw wawde sappitade ɗum kono en tawi kadi koɓe mbiyata ko nde wonno coach gonata tan ko goto kono aɗa jogui staff ma technique ɓe ganduɗa kañumenne poti ko ƴewde ɗo caɗele ɗe goni entraîneur o kono omo jogui ɓe ganduɗa ko kañumen goni sukkoɓe makko fotɓe ƴewde caɗele ɗe fotɓe ko ɓeydede ko foti sappitede holɗe caɗele ɗe ko goni ɓe mbawa ƴegno e ko way noon walla sibu eɗen gandi to banggue équipe aji ɗi surtout coupe du monde match fof ana jogui jour aji ɗi poɗɗa addude woni ko ɓenni ko hakkude men hanki e Norvège so tawi a ƴeewi so Allah défaillance uji kewɗi ha addani en wonande défaite men eɗen mbawi wiide kadi ɗum ɗo ko erreur kanko Pape Thiaw mo waɗi en jii to banggue les cadres ɗe mbiyata to banggue wadde respecté hiérarchie to banggue ancienneté accude ɗo tan ha joni ko wayno Gana Gueye accude ɗo Kalidou Koulibaly accude ɗo Sadio Mané ɗum ɗon ko probléme surtout to banggue défense men en jii quand même woni koye wadde effondré beele hankkadi ko mbiyata ko so doole donki yo doole keɓɓe ɗen doole ko maɗe keble hande mboɗo sikki eɗen jogui sukaɓe ɓe ganduɗa ko hande ko haralleɓe no fewi dariɓe no ɓe ganduɗa vraiment ane mbawi wonde lomto en Kalidou Koulibaly en so Allah en jarnatmo en ceyfita manore fof ɓe mbaɗini en jalore fof ɓe mbaɗini leydi Sénégal ɓe kani tan ko jarede ɓe dutte teddugal kono noon football ko réalité neɗɗo o duuɓe ne jaaha sembe ma ne usto performance uji ma ne usto e ko way noon wadde ko ɗum woni ko jiiɗen e Kalidou Koulibaly baɗo no Gana Gueye e Sadio Mané hanki mboɗo sikki ɗum holliri kadi e match uji woni kanko Kalidou Koulibaly woni kanko Sadio Mané woni kanko mo ganduɗa ko Gana Gueye ɓeɗo foof hande hanki baɗo no Gana Gueye ni sa ƴeewi no wona match mum à la place de Gana Gueye Pathé Ciss fotino nadde ko ɓooyi to banggue hiérarchie aussi baɗo no Ibrahima Mbaye
accede tan ha deuxième mi-temps ara ɗum ɗo fof ko hunde fonde ƴewtede jaltugol o mo ganduɗa ko Lamine Camara ko hunde fonde ƴewtede donc défaillance uji technique ɗi dal ne heewi jogui keddoroɗen malheureusement ɗo kam koye calcul tan wona hankadi koto banggue keddoroɗen ko hakkude men e Irak alay saago mbawen dañde point ji no fewi eyyi kadi noon attention Iran wona no cikkirten ni so tawi en jeeɓi hanki match mabɓe e Paris hade mabɓe wadde interrompe caggal toɓo ngo mboɗo sikki en jii football mabɓe ono yaari attention donc ɗum ɗonne kadi ne moƴƴi wadde heure aji jawtuɗi ɗi ɓe mbarto beele ƴeewen wawde heɓtade beele kamen mbawen ha joni continde ko aventure o so ɗum alane fo e wade noon kam en jii so Allah caɗele ɗe ganduɗa kanko entraîneur o waɗi ɗum wasde hettade an sa woni entraîneur ko goho an addoto sappo e jeetato ɓesgu leydi Sénégal ko a wawa heddade ɗumen kono ene moƴƴi kadi won caɗele ɗe yimɓeɓe foof jiidat anne moƴƴi kadi anne yeewa wadde ɗum rectifié ko ɗum waɗi tigui vraiment défaitaji men ɗi dañƴen hadam yettade Abou Gaye beele Norvège fiiri en tan ko mbawka saabu eɗen gandi match uji meɗe wadde Norvège eɗen dañatno hen teddude beele piren hanki ko mbawka walla koko mbiɗa ko mawɓe yaaɓe ha nawi saabu ɓernde kala ko ɓernde wawno cukagu no wawi manggu mais terɗe ene calto walla ala ko kanko mo ganduɗa ko kañum woni Pape Thiaw salade walla hulde ƴegnude woni yimɓe saabu en jii wiyama ni woni joueur aji arɓe makko ɓe ƴegnu ka e tampi Kalidou Koulibaly beele gañande mum nde guila adan wawi ɗum fettu e kolobaji muɗum ɗi beele selli ha wayi no fonno wade ni walla ala beele jino wi tan beele piren tan ko mbawka walla ko enen won leefede wone men walla won juuɓe gone men Norvège firani en mbawka sibu match o so tawino tan omo woɗɗanno seeɗa en joftoto sibu ayi nde ɓe ɓeydan en temps additionnel waktuji hojomaji 9 sa ƴeewi hedde nde heddi waktuji ɗiɗi tan walla tati en jiiɓe puɗɗino vraiment gañkinade eko way noon beele ɓe mbarata o kono e kala e saaha nde Sénégal dañi bal waɗat ɗum exploité ha ɗesa vraiment tawi ɓe kuuli no fewi Norvège firani en mbawka Norvège fiiri en ko erreur aji sibu hay sa ƴeewi premier bi o mo ganduɗa ko moɓe mbiyata alando on ko bi mo ganduɗa ko Kalidou Koulibaly tottima ɗum donc ko erreur aji ɗi ganduɗa défensif mbaɗi ha ɗum addi wonande leydi Sénégal wasi match o kadi caɗele ɗe teskama premier même mi-temps so tawi waɗi performance mabɓe rigueur moɓe gardato e tactique de jeu moɓe jogui o so ɓe gari ha deuxième mi-temps so Allah ɓe gaccitto no fewi wadde ɗum ɗon ene moƴƴi ɓe daña sukaɓe wawɓe wadde seconde te eɗen jogui hande 26 jours eɗen jogui sukaɓe vraiment watɓe fayida no fewi kadi match namdi ko réalité match foof a ƴeewat ɓeɗo hol fotɓe wonde ɗo hol sukaɓe namdi ƴiƴam kesam ɗam namdi eko way noon eɗen jogui sukaɓe bawne waɗi ris eɗen jogui ɓen sukaɓe wawɓe hattanɓe te eɗen gandi coupe du monde ko hunde wande complexe no fewi eɗen jogui sukaɓe noon ɓe ganduɗa hande kañumen ene mbawi yaade e ɗin stade uji ene mbawi joude eko way noon wadde ene moƴƴi kam ko Pape Thiaw o wawa kam ittude ga to banggue ko yete ko ancienneté kamɓene ɓe gona des patriotes wona min mi ɓooyi ɗo komi cadre tan match fof kon poɗɗo joude ala sukaɓe ne pour hokkude chance uji mumen beele kañumen vraiment kolla koye mumen noonno en jii hande sukaɓe waɓe no Elage Malick Diouf en eko way noon voilà donc ɗum ɗon dañi hen gueɗel no fewi a jarama toka koye ma paami sinno joni Pape Thiaw so woppirno ni o hawi yimɓe hewɓe jiyatano ɗum c'est à dire hay so woppi en nayeɓe ala en jii ɗum kay guila premier hay so fino hande gon wawa tan ɗon kam ko yeeru sen pinanowe so 5-0 tan walla 4-0 peloje ɗe kewata an ko football way noon e gueɗal keddigal ngal ko so tawi o waylino hande Kalidou Koulibaly yalti en kawama tan ma wi ko paddotoɗo saabu sen ƴeewi Sénégal yuwoɓe ɓe e tottoɓe ɓe wona ɓen ñawete hade ken makama ɓoggi jeegom wiyete ko faddotoɓe goni ko tiiɗani Abou to banggue défense o ko jiiɗa hen a fetti o rimel noon ciw politique al mbaɗa saabu a fettino hakkude wocci e wallade o woni nan tan hay somi fettani kam mi woni no supporter tan kam dariɗo enen kala julɓe ala min ko supportum ko a supportani eyyi bisimilla sa yiɗi namdoɗa mi namnima ko supportumi ko
e joni ya waɗanode vingtaine de kilomètre aller retour fodde capannayyi kilomètre taw ko kayɗe min jaara min jogi groupe ɗum noon mboɗo sikki ala fuuranke moɗan ɗum ɓeɗo en ala minen no min mbaɗirtunoni ene saɗi mbaɗirɗo noon hono ɗum d'accord joni awjude haylaaje e wuro wona awjude organisade nde minen min mbiyata mata ko wiyete ɓeɗo arɓe ɗo joni wiyeteɓe 12e gaynde ɓe min mbawi wide koye amen timdino kadi eyyi to ɗum ma mbaɗa émission spécial mbaɗi ɗum de 12e mbaɗa émission spécial eyyi kono noon tukkude nden mbaɗa ussi eto banggue bal mbaɗa yeeɓa par hasard nde wonde nde puɗɗomi wawde yebde bal tigui koye nangue hoore Bordeaux eyyi ɓen gonno équipe am minen ko Marseille min gonno minen Bordeaux wonno équipe amen o ko Italie min gonno on saaha ko nangue hoore Bordeaux kono noon gila Bordeaux hankadi yani wonti hankadi Real en taw hankadi bal wonti kalis hankadi ussiki ay nden ko kalis nden wonano kalis dokka ɓe goppatade so ɗum dokkama ɓe goppata kono noon bal no jomumen no pettitino ndenni eno mbaɗirte supporté ndenni e hande ono mbaɗirte supporté ni wona gotum joni équipe o ko fiya ko holto jiiɗa en to ko yawni heddi ko noon so to banggue équipe oɗo en ko gonga wonko kalɗa ɗo joni Kalidou Koulibaly walla kanko Pape Thiaw o waɗi maintenir tan ko ɗuma mo wadno contre France ko on o artiri ɗo henna yimɓe hewɓe pelimo e fannu France o no yaarini mbi wonde caggal nde o nanni nde o waɗi remplace aji ɗi henna waylo waɗino seeɗa e départ o kono noon fuɗɗode nde fofof Sénégal fuɗɗode muɗum ene heewi yodde yakar ene heewi ɗaminede hen kono min oɗo sélection mo joƴƴini fuɗɗode nde no fuɗɗori ni tan min hankkadi ɓerdam yafɗi hen ko jeeɓmi hen ko seeɗa par ce que ɓerdam yafɗiri hen ko en jooɗima kam fodde mintaji 5 ha mintaji 10 ko kamɓe norvégien ji ko kamɓe jogui bal e nder jonde e nder darde corner aji 4 deggodirɗi a faami ɗum meeɗaka dañede e compétition baaɗo hono ndani corner aji 4 tan tuttana tan bal na yahana arta ko kamɓe tan jogui bal min gila nden hankkadi ene yafɗi hen ko heddi ko to banggue défense o no mbirɗani Kalidou Koulibaly wona celluɗo Kalidou ko gonga mawni mangu nan hen kono kadi wasde sellude nan hen heddi noon ko supporter uji ko kañumen gaddi Kalidou Koulibaly oɗo coupe du monde kono Kalidou oɗo coupe du monde wona coupe du monde makko wona coupe makko o fotani jeeyede hen heddi noon yimɓe kaali kanko entraîneur o addi Kalidou no mbiɗani noon mete Kalidou addi ɗum tan ko won mo ene wiye mbiryagal muɗum so tawi yama e dingiral bawɗi han ene sembina yeeɓoɓe kono noon kadi ene hulɓina hay sinno tawi ko won heɓornoɓe dikkade ɗum enen lambaji men no mbano hanki ko ma lamba waɗa han yimɓeruji dikkodira e nder hen wona no hande ni supporter uji jooɗo kaare poti waddede kaare poti waddede kono noon so tawi en ƴeewi Kalidou guila e match contre France Kalidou wonani en forme eyyi ari ngol ɗo ne kadi Kalidou wonani en forme ngol ɗo kam ɓuuri bonde heddi noon no mbiɗa ni sinno tawno Kalidou ndo ko ari ngol ɗo lawol ko so tawino Sénégal fiino Norvège hay sinno ko 3-2 ɗi ko Kalidou ko ene wawi seɓorde erraji makko ɗi ene mbawi seɓorde kono noon no ndimi wini Norvège firani Sénégal mbawka so tawi a ƴeewi bituji mabɓe fof ko par occasion présente tan erreur waɗa ɓe profita e nder erreur o ɓe marque eyyi ko ɗum woni bituji mabɓe min ko jiimi hen ko foof e ko heddi ko noon to banggue changement ji ɗi équipe so tawi yeehi fodde mintaji 50 mintaji 50 koye compétition baaɗo ni gonɗa a yi équipe maɗa haydara waɗani hoto fata deuxiéme mi-temps fuɗɗo waylude ɗum guilay premier mi-temps o eyyi hankkadi par ce que heeɓi won nokku mo gandanɗa hoore maɗa ko nafanno Sénégal tan hanki ko hawde jogo assurance muɗum kono ɗo joni Sénégal kiwodiral mabɓe paangal namdi ko bituji ha heewa ɗum noon weeɓani Irak kañum ne ko ɗum woni ko yiiloto donc so tawi e ɗum en ƴeewi ɗum tan en tawat ko hanki ko erreur entraîneur nani hen heddi noon ko supporter ena tampi gonɗo e nder terrain surtout to banggue bal jiɗɗo markude bit o ko yiɗi markude bit o welto ko pop gonɗo dow ene yeeɓamo ɓuuri yidde yo marko ɓuuri tampude saabu aɗa yiya supporter uji won hen so tawi kucciti e joni e télévision ene jeeɓa
so joueur ɗum ni han jaha joomum ene nguuro jeyata ko ena palo jiya ɓe so tawi won hen ni so tawi a sawdima ɗumen on hen ni sa sawdima no sa renaka piyete eyyi donc ɗum ɗon ko supportude way noon musde way noon hamnade way noon mettude eyyi so tawi mo supportata o so tawi o waɗi ko jiɗɗa ko beltonoɗamo so tawi o waɗi ka yiɗa ko mettinanamo saabu en ji Côte d'Ivoire en ji ko kewi toon e coupe du monde en ji galleji duppaɗi hon en jiine kadi so tawi woni ko to banggue entraîneur to banggue joueur uji won hen équipage muɗumen so tawi kawan tan ko supporter uji guila jomumen no goni terrain cuwata o artude guila nden supporter uji jahata arta koye galleji muɗumen bonnana ɗumen ɗum ala gartam ala haydara kamɓe ɓeɗo ni supporter uji Sénégal ene tinni taw kono ko wawi hen wonde foof kam eɗen gandi defetaji ɗi eɗi muusi eyyi heddi ko min guila Sénégal wadda e France mbimi min kam komi yiɗa sino ko sago taw wona kamɓe pottata par ce que so tawi woni Sénégal hayuno France guuto o ɓeydor français ji ɓeydoto ko mettinande Sénégal so tawi France hawi Sénégal kañumen hankkadi ko Sénégal wasortono ɗumen ko nattat eyyi ko l'an 2002 ko nattat ɗum noon woni kamɓe ɓeɗo Mbappé en ɓe guitti ko l'an 2002 ko hankkadi Sénégal ala fof ko wawi wasorade France to banggue fugo koyɗe eyyi heddi noon ko ari ha ɗo henna kam hankkadi ko faya ko kam ko yallo waɗi sutura enen so cuel fate cangue mbimi fayisi nayi ɗum ko wadde coupe du monde kono nayi ɗum ko fiide Sénégal itta guuɗo muɗum so winoma ɓe fiide ɓe Sénégal ɓe mbasa dañde coupe e nawde coupe mbasa fiide Sénégal ma won wiɓe piide Sénégal ɓe jotto l'an 2002 saabu no musnoɓe no feewi ɗo eɗen gandi ɗon on jaama gartene to banggue ko wiyete ko hono darogol eɗen gandi hannde o ko juuɗe e koyɗe pooɗo ndel hakkude ko wiyete ko législative e ɓe ganduɗa ko kañen goni exécutif manam doole ɗe mawɗo leydi jogui e doole ɗe mawɗo suudu sarɗiji jogui tan no paamir toon wonande yeeɓiyankoɓe hewɓe mbayi kono amni janggani ɗo caɗele mawɗe nan ɗon ha tengte juɓɓudi proposition de loi mo assemblée nationale nanni o e jabtogol walla potgol jabtade mawɗo leydi ndi homo ganduɗa ko kañum woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye toga koye ma an il faut mbaɗɗani usta portable o aɗa heewi ko jurnoɗa joni hol yiyandema hen songo e toon no yo yettoga eyyi haala aɗa andi to banggue hande o leydi Sénégal to banggue laamu ngu to banggue politique o ene hulɓini no feewi woni ene hulɓini eɗen gandi wonande Bassirou Diomaye Faye won ɗo teppi leydi Sénégal omo teppi won ɗo teppi leydi Sénégal won ɗo bloqué Sénégal naaɓe Ousmane Sonko won ɗo bloqué Sénégal naaɓe goto e maɓɓe fof ene jogui hen ko wiyete responsabilité mawɗo holko woni ɗum saabu Ousmane Sonko kañum hande o waɗi forcing ha woni président assemblée nationale Bassirou Diomaye Faye ene jeeya e sababuji ɗi sabu ene fonno faddade mo gila adani waɗani ɗum woppidimo hen ene wawno sabu loi ene rokki ɗum konngol muɗum ene rokki ɗum sabu wonɗo président ko wiyete ko en Sénégal naaɓe ganda Ousmane Sonko gandi ko Bassirou Diomaye Faye sabu Sénégal naaɓe ko Bassirou Diomaye Faye cuɓi wonde président de la république mo leydi Sénégal hande o ko signature muɗum yahata e aduna he konngol muɗum yahata e aduna he wonande leydi Sénégal so tawi noon o woppi Ousmane Sonko ene waɗa ndewmi tekel wona Sénégal naaɓe goppi ala ko Bassirou Diomaye Faye woppi Ousmane Sonko ene waɗa ndewmi tekel so tawi ko kulhuli o wondi e muɗum ɗum ko kanko hen so tawine kadi ko wasde andude woni e nder hen ɗum ko kanko hen kono noon ko wawi wonde hen fof kam Sénégal so tawi dañi caɗele so tawi Sénégal heeɓi lebte heeɓi hande o tana ɗo wona ɗo ala fof ko yahata e leydi ndi ko so wona liggotoɓe ɓe ñamade ñamle salaire uji jooɓe gasi ko ɗon haaɗi ko heddi ko fof haydara hen ala ko Bassirou Diomaye Faye waɗi donc ɗum ɗon fof so tawi waɗi koye responsabilité makko woni ko heddi ko Ousmane Sonko ɗo ko yahara jamma e ñalawma subaka e kikiɗe ko hoto Bassirou Diomaye Faye wat réussir e mandat muɗum oɗo yo Sénégal naaɓe yo gancumo kanko Bassirou Diomaye Faye saabu Ousmane ko waɗata ko fof ko peeje ɗe daɗɗi pour wadde bloqué leydi ndi ha ɓuura ɗo woni ɗo henna o bloqué leydi ndi ɗo wi det kaase ɗo wi ñamale cuuɗaɗe e fani ɗo wi wonde ujunnaje 7 milliards tawi ko ñamade ko laamu ɓennu ngu woppuno ɗo ujunnaje 7 milliards ñamade suuɗade kaɗon haala no woni hakkude leydi Sénégal e FMI on paalen joni inchallah leydi Sénégal e FMI goppi ɗum
nana ngoni e nder hen jamma e nyalama suba kay kigid ala ko naay secteur BTP darima kina tolno e fodde capanɗe tati ujunere innama aade tay ko gollotonoɓe riwaɓe e golle muɗumen nana joodi tuggude nde Bassirou Diomaye Faye woni président de la République Sénégal fewde ñallangal hande ala fof convention mo ganduɗa hooremaɗa ko nanodire nan tan ciññinede kono ala taw ko naay ɗo joni o yeehi Allemagne ko wonko signodira hono kono ala taw ko naay hay goto anda holnde heɓori natoyde FMI ari ɗo henna haali wiyama wonde wonɗoɓe ɗamini wonɗo nandiralɗe ɓe foti wonde en jii hande oɗo henna hono Serigne Gueye Diop e ministre des finances Cheikh Diba nano ɗon mbaɗa pale Serigne Gueye Diop ene wiya wonde ko faati e hakkude leydi Sénégal e FMI so tawi ene jari yurnitade ɗum alay saago yurnita tan ko foti en waylede ko wayle metama nanodiral daña en jii oɗo mo ganduɗa hoore maɗa ko kañum woni Cheikh Diba woni ministre des finances nana jaabomo e nder kaɗon haala nana waɗa poɗendure e hakkude mabɓe donc ɗum ɗo fof ko yahata ko fof ala ko woni hen sago so wona ko sago Ousmane Sonko par ce que so tawi o dañi hande o laamu ngu ene ronka yaade laamu ngu ene teppo ɗum ko sago makko ɗum woni ko woni yidde makko ko heddi ko noon ko woni to suudu sarɗiji to henna ko en ji kuule ɗe ɓe gaddi hon kena tolno e toɓɓe nogas ɓe gandanɗa hono waɗa ko foti memtede en ji kam en nani Abdou Mbow haali wonde ministre on mo ganduɗa hoore maɗa ko taal kalfinaɗo goomu ko faati e ñawoji commission de loi oɗon darima fodde mintaji nogas ene haala a famde ko faati e waylo mo ɓe poti addude e nokkuji gollorɗi ɗi henna woni code du travail o sécurité sociale o haali o wi wonde ko capantati ɗerowol woni 30 page kanko Abdou Mbow o wi wonde on darima haali fodde 30 page ha gasi ko haali ko pop e page uji ɗi fof tiggama ha muusi joƴƴinama ɗa wiyama wonde yo yurnite ɗo henna e nogas e jeenayyi lewru ndu donc kanko so tawi en ƴeewi darde makko fodde mintaji capantati darde makko nangude capantati ɗerowol aɗa jangto ɗum aɗa fammina yimɓeɓe garta tan ha toɓɓere maɗa wattinide mbiyeɗa wonde ko kalnoɗa ko fof arti e zéro firti ko jomumen nde mbaɗata nde jurnaki e kamɓe wonɓe toon ɓe kanko Ousmane gonɗo hono e ɓe wondi toon ɓe yimɓe makko ɓe ala ko woni hande o fandare mabɓe so wona kala ko ari toon ko woni yidde Ousmane ko yo ɓennu kala ko ari hon ko wona yidde Ousmane ko yoɓe paddu en nani ga oɗo mo ganduɗa hoore maɗa ko Abbas Fall wi wonde ko kamɓe jogui hande o kamɓe jogui pouvoir o ko kamɓe jogui majorité assemblée nationale donc kala ko ɓe beela ko ɗum woni ko yawtata donc oɗon noon biɗo noon wondi koye Ousmane kanko o tende o haali ɗum de wona kanko haali ɗum o haali ɗum koye inde Ousmane par ce que Ousmane so tawi wona no beelema fittane muɗum o haala ha ɗum en nani Ousmane ne kadi kañum e hoore muɗum holliri wonde gargol muɗumen assemblée nationale wona pour bloc de leydi ndi kono noon so tawi ene jari koɓe waɗoɓe ayi donc oɗo kam hankkadi anniye muɗum jofi nder a jarama Tora ndim ko toɓɓe ɗiɗi kalɗen toɓɓe ɗe ganduɗa ko exécutif et législatif doole ɗe mawɗo leydi jogui e doole o gadde suudu sarɗiji jogui fawade ko toka haali joni ko e luwaji nanaɗi ɗi hol yandema to banggue leydi ndi eyyi to banggue wonande proposition ji ɗi mbaɗi sa ƴeewi proposition ji ɗi fof so tawi e ƴeewi ene heewi no feewi sibuma wonoyi hedde capanɗe tati eko fawi eywa to banggue ɗin proposition ji ko adi fof ni ko adi fof caggal proposition ji ɗi wonko poɗɗen namdade ko ɗum waɗata e kala saaha mbiyen ene haawi en ha joni hakkude Ousmane Sonko kay e président de la République beele kamɓe kam ɗum ɗo ko ullude yimɓe tan guite ko mbiyata ko ullude guite yimɓe tan leydi walla ko ɓe mbaɗata ko kamɓe ndendi ko kamɓe moggi ɓe mbaɗi ko mbaɗatno ko ga noon ɓe jalta bowal yiye koɓe wadduɓe sibu ɗiɗo proposition ji en nani wonande kanko président de la République o hokki hen avis makko maɗa ko avis baɗɗo favorable fo e wade noon enen kam en ngala taw to banggue wonande humpitu holko haali hen beele won ko ɓucciti hen beele won des recommandation o waɗi hen e kawne fo e wat noon mbo sikki ɗum addani ni omo ganduɗa ko Babacar Gaye wadde saisir to assemblée nationale nde wonno ɓesgu ngu kadi ene jogui droit à l'information andude holko woni hen avis président de la République ewa to banggue proposition ji ɗi noon ɓe mbi wonande ɓe cuuɓi ɗum koye jewti gendiji ɗi ganduɗa ko badɗi ɓennuɗi ene jeeya hen moɓe mbi ene jeeya hen
to banggue ɓe cuɓimo ɗum e assise mo ganduɗa ko bannoɗo o to banggue wonande CNI wonande no ɓe mbiyatno ɗum commission nationale pour la transparence des institutions ene jeeya hen ko wayno assise baɗanoɗo e sous l'ère de Diomaye ɗiɗi mbaɗi wonande mo mbanno en 2024 nden nde Yassine Fall wonno ministre de la bon Ousmane Diagne nde wonno ministre de la justice ɓe mbaɗino assise de la justice ko wona ɗum ko ɓe mbaɗino assise ko fatuno e dialogue wonno pour kala ko jewtidal kala ko yetno e système politique sénégalais ɗum ɗon ne kadi koye 2026 o wonno ɗum ɗo kala ɓe mbi ɓe ɓucci toon ɓe cuɓima toon ko ɗum addi proposition ji ɗiɓe mbaɗi e ko way noon kono noon sa ƴeewi proposition ji ko ɓuuri ko wadde hen solo wonko ganduɗa kadi ene tundi hakkillaji yimɓe e ko way noon ko ɓe kaali to banggue wonande e dialogue o ko adi foof koto en kaali joni to banggue pouvoir exécutif législatif et judiciaire e ko way noon en jii to banggue wonande e ne jeeya hen to banggue wonande to banggue conseil constitutionnel waylude ɗum wattude ɗum cour constitutionnel ɗonne kadi to banggue ɓeydude hattan koɓe mbiyata ko cour constitutionnel sibu ɓe mbima sa ƴeewi conseil constitutionnel wonno toon charge uji koɓe jeeɗiɗo te ɓen foof suɓotoɓe ko kanko hoorejo leydi ndi woni président de la république maintenant e cour constitutionnel o hen jeeɗiɗo ɓe ko kanko président de la république suɓotoɓe kono tasuɓe ummoto ko toon to assemblée nationale wadde ko kamɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe joguiɓe majorité absolue toon to assemblée nationale ko kamɓe cuɓoto hen tatu jaaha tawtoya ɓeyto jeeɗiɗo ɓe gona jeenayo ɓe jaaha toon to gona jeenayo toon to cour constitutionnel ko wona ɗum ko ɓe kaali to banggue wonande ma ɓeydu hattan mabɓe sibu kamɓe aɗanne ɓe jeeno tan sa ƴeewi woni probléme aji ni jawtuɗo e Ousmane Sonko caggal nde ɓe mbi réintégration makko wona hunde rewde lawol kamɓe les opposant ji no voilà non inscrit en ko wayno Abdourahmane Tafsir Thioye yoga e won ɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe ɓe mbaɗino recours mabɓe toon to conseil constitutionnel yiiɓe wonande to banggue jurisprudence mum kañum ene waɗi ko yiyete ko ne waɗi incompétent beele wawde rewindade ɗum e ko way noon ngol ɗo ɓe mbi wonande maɓe mbawa wadde contrôlé kala ko fatuno e vote des lois kala ko fatuno élection député e ko way noon toon to bureau de l'assemblée nationale donc ɗum ɗon ko ɗum yiyande ɓe garti e yiide wawde kadi sembinde ha e dolnude assemblée nationale mo guilay karalle guilay kamɓe député ji ɗi koɓe kala moɓe beela maɓe noddu ɗum to banggue wonande ngaalu leydi ko yiyete ko ressource naturelle kala poɗɗo ɗum tottede e ko way noon alay saago ma ar assemblée nationale ɓe mbawa humpitade ɓe ƴeewa ɓe mbaɗa e mum des enquêtes kono kadi kamɓe ɓe ganduɗa ko magistrat ji ɗi sibo eɗen gandi haala ka ƴettanomo ɗo henna yimɓeɓe cooyi ɗum nden koye Ousmane Diagne wonno finalement haala ka artideji kono noon e ɗiɗo luwaji ɓe kolli ko wonande eɓe jogui hattan noddude avocat o ko wiyete magistrat o ɓe keɗoma e ko way noon donc ɗum ɗon nani hen kono kadi ene jeeya hen ko ganduɗa ɗum ɗo ene ɓuuri accude yimɓeɓe kadi mbatten hen hakkillaji mumen wonande sembinde poste premier ministre wadde renforcer les pouvoirs du premier ministre et proposition ji ɗi ɓe mbi ko premier ministre sibo ɓe mbiyatno ko c'est le président de la république qui définit la politique de la nation wonande kanko président de la république ko kanko wala kanko ƴeewata kala ko fatuno e moƴƴingol kala ko fatuno e ɓamtugol leydi e ko way noon kono ɓe mbima maintenant en concertation avec le premier ministre kono kadi wadde dolnude poste mawɗo jagorɗo ha joni ene jeeya hen nden ko kanko président de la république mbiyatno ko kanko waɗatno nommer les emplois civils et militaires joni kanko premier ministre o omo jogui hattan ƴettude décret o waɗa nommé neɗɗo to banggue emploi so tawi joni koye département ji titelaji kewɗo an nomeɗa ko toon to ministère de la justice ministre titellement ko kañum waɗata contresigné caggal nde watma mbaɗeɗa proposition e ko way noon donc ɗum ɗon foof hande ene jeeya e dolnugol kanko mawɗo jagorɗo woto jejjiren kanko Ousmane Sonko ene jeeya ko ɓooyi wayde yiide
wonande poste premier ministre ko postoyel ngel ganduɗa wa ala doole ɓe ngala won pouvoir uji sibo hay yaltande makko wattindinde e RFI nde o haalata wonande nde o haalata nde det caché nde wonamo joguien humpito ko en tant que chef de parti woto ɓe jijjid kadi poste premier ministre hokkanimo des mécanisme wawde holkisade nebbisade won certaine ko ganduɗa haw wawa ɓuccitade hawa daña hen to banggue ko labti e ko way noon wadde a famat kanko ene ɓooyi jeeyede e yidde makko wadde renforcer poste premier ministre joni noon ɗon wonanta en ko jangde beele dolnude nde poste premier ministre hokkude ɗum doole ɗe o wine watta ƴettude des décret ene waɗa signé wawde sembinde ɗum wadde renforcer pouvoir uji mum ɗum fof e wade noon même président de la république so tawi ene waɗa ko mbiyata ko wadde définir politique de la nation ko en concertation avec kanko mawɗo jagorɗo o maɓe jewtide ko way noon ko kamɓe ɓuccide ko kamɓe ƴewata e ko way noon joni noon ɗum ɗon beele o jogui hen ko des perspectives won kuccanɗe won jiyanɗe o jogui hen beele ɗum o waɗira ɗum ko pour le bien de Al Amin Lo wadde so tawi ɗum laatima holko woni hakkude makko e Al Amin Lo beele ko yimɓeɓe mbiyatno ko ha joni ko Diomaye Sonko tan goni ɗo beele Al Amin Lo ha joni mo yimɓe tumanno ko neɗɗo Ousmane Sonko walla kanko o woni koye wawde fewnide ɗum janggo e jaam so ari ƴettoyde laamu mboɗo sikki ɗon won jeu gonɗo ɗon yimɓeɓe ne poti ƴewtade donc mboɗo sikki ɗum ɗoji ɗi ne keewi proposition ji ɗi ne keewi kono ɗiɗo proposition ji kam ene jeeya e proposition ji ɗi ganduɗa ene yimɓeɓe ne ɗeesi wattude hen hakkillaji mumen no feewi kadi ene hulni yimɓeɓe joni noon kanko président de la république eɗen gandi ko wayni ko an tottata avima hayso tawi ɓe mbi wonande yoga e won proposition ji ɓe mbaɗi ɗum retiré ɓe nawti ɗum toon to bureau de l'assemblée nationale pour waɗe examiner wadde won caɗele wonde hen fof e wade noon mboɗo sikki ko gonga ɓe mbi wona kamɓe tan miiji ɓe bindi ɓe gaddi ala ɓe ɓucci ɗum koye jolleji gendi ɗi ganduɗa baɗɗi woni assise aji ɗi kalɗen ndi assise de la justice assise recommandation ji ɗi e commission nationale pour la transparence des institutions e ko way noon ɗum ɗo ko toon ɓe itti ɗum fof e wade noon mboɗo sikki ha joni sa ƴeewi to banggue hay sa ƴeewi à l'assemblée tan a tawat tigui ɗum ɗo waɗani ɓe ummade tan gam moƴƴugol gam wadde développé leydi ndi gam ɓamtude leydi ndi ala ko pour bien ji mabɓe kamɓe kala parti gar mi yejjiti ene jeeya hen président de la république a yaltat ha laaɓa mbaɗa démissionné a ardata ko parti a ardata ko lande ɗon ɗo président Diomaye eɗen gandi kañum hande ene jeeya e lande mum ɓe ganduɗa hande nana waɗa ɗum galvanise no fewi woni coalition Diomaye président o donc ko mbiɗa ko tan ko bras de fer gonɗo hakkude coalition Diomaye fo e wan noon kono min ha joni kam mboɗo acci hakkille no fewi hakkude mabɓe woto yimɓe naata hen ha no fewi par ce que wonko jiyata a tawat ko jeu mo ganduɗa beele wona schéma ji mabɓe kamɓe ɗiɗi ɗi ɓe mbaɗata ɗi mbiyami ha joni Diomaye e Sonko ha joni ko kamɓe tan gonɗo mawɗa Abou a jarama min koko ɓoymi oɗo paamen dugdi hen ɗo hamin poñodiri ko maka wona maka ma en gartan so Allah jaaɓi toka rogue wonde ko dogue tati joguiɗen en puɗɗima wotere en ɓooye nde ɗo seeɗa FMI ari ɗo waɗi duƴal leydi men yiiɓe fonno yiide e yiidama ɗo fonno yiidede haaldama ɗo fonno haaldede nandama ɗo fonno nanodede hol yiyandema hen to banggue gartam so tawi ɗum e wi to banggue faggude men beele ko kalɗanani ko ma waylo walla ala e tokara aɗa andi ko adi foof to banggue ko toɓɓere nde kalannoɗen joni nde gartani taw il faut yimɓe ganda hol musiba gonɗo e waylo mo ɓeeɗo gaddi o hol musiba gonɗo hen nafoore Sénégal naaɓe kam ala hen par ce que so tawi a ƴeewi to banggue conseil constitutionnel ɓe mbima wonde ko immo e conseil constitutionnel wonde cour constitutionnel eyyi ko inde nde wayli ɗon kono noon holko soomi e nder hen soomi e nder suudu ardu ndu kamɓe ɓeeɗo en assemblée oɗo Ousmane Sonko ko yiɗi hankkadi ko président yo jimandi mum nattu wonde e mabɓe kamɓe fof yo usto ko natta jimandi président ko yo usto e mabɓe non ko yo nattu tan sa ƴeewi so hulano o wiyanno ni ko nayoɓe walla joyoɓe yo président assemblée noom ɗumen par ce que ko addanimo wiide wonde koɓe jeeɗiɗo ɓe président nomata nayo jeeɗiɗo assemblée noma taro assemblée nomo taro o ko holɓen ko kanko woni toon kanko woni président assemblée nationale donc o taroɓe ko kanko nomata ɗumen so tawi en mbi wonde kanko ɗo joni
e nder henne kadi o wi wonde e wayloji garoji ɗi ko premier ministre jogoto décret no président jogori décret ni président so tawi nomi par décret premier ministre noma par décret donc premier ministre so tawi nomi par décret a famide président wawa ittude on hankadi ko premier ministre no wawi ittoyde on so tawi premier ministre o nanɗo so tawi premier ministre o natti wonde ɗon ko premier ministre bawɗo arde fof ko kañum ha waɗata décret itto oɗon kono président natti wawde président wawa ittude ɗum donc ɗon ko ustude doole président e sembinde hoore makko ha joni par ce que wonɓe o nomi kanko wonɓe o signini nomination muɗumen nan toon keddi taw ko directeur cuwa yaltude ko ɓen o woni o portage Bassirou Diomaye Faye hoto waw riwde ɗumen e ko woni hen kadi goɗɗum so tawi en ƴeewi to banggue assemblée nationale o hande o wiide wonde assemblée nationale yo jogo doole wawde noddude magistrat wawde noddude magistrat taw ko gonɗo e conseil constitutionnel so ɓe mbi magistrat hankadi nawri kala magistrat pawɗo wonde donc kamɓe wonɓe e conseil constitutionnel ɓe ko hay goto wawano noddude pour hettade walla wiide ene ñaawaɓe joni assemblée yo waw ñawdeɓe assemblée oɗo assemblée majorité hol gonɗo ko kamɓe goni hon donc kala koɓe kaali ko yowiti e wayloji ɗiɓe jiiɗi e ɗeɗo kuule ko to banggue mabɓe kamɓe haaɓe mbawa dañde fartange wawde ittude e wawde wadde e wawde ñawde donc tawde ɓe donki to en heddi so tawi o wi wonde kanko o haali ñande wonde premier ministre mo wonno o e o ala doole hol sababu nde o darino o wi wonde kanko ko kanko woni premier ministre ko kanko wannata ministre de la justice kanko wannata ministre de l' intérieur wona kanko wino noon kanko wiyata ɗum waɗa kanko wiyata ɗum horo waɗa imo mbawɗa wiide waɗa horo waɗa wasa wadde mbiya wonde ana ala sembe donc Ousmane kala ko waɗi ko yidde majjinde yimɓeɓe yidde nadde e ko ɓe mbiyata ko mayinaji muɗumen buurde ɗumen jibde ɗumen ha kanko ko yiɗi wadde ko o waɗa ɗum ɓeɗonma seeɗa Bassirou Diomaye kañum ko waɗi hen saabu wi yiɗi ko premier ministre porɗo sa wi noon neɗɗo hakkiɗe on doole wona o wi kanko Ousmane nde o haala affaire ñamade suuɗade nde nden ko premier ministre o wonno wona ko gonga o haalino ɗum nde woni campagne o haalti ɗum nde ɓe goni e laamu o haalti ɗum nde woni premier ministre nde o haali ɗum koye conseil interministériel o jooɗima o wi wonde ñamade suuɗade ne woodi donc sinno tawno ko nde wone campagne o haalno ɗum so wi wonde nde o haalata ɗum nde o haali ɗum koye cadre politique saabu ko leader politique o wonno ɗum omo wawi jaɓanede kono kay nde woni premier ministre nde en saabu nde woni e cadre wonde leader parti politique nde ala biɗomo ha nangga soka kono noon nde o noma premier ministre hay sinno tawi Abou Gaye wi wonde min Ousmane Sonko mo mbiyanmi o mbirimo ɗum koye cadre wonde ɗum leader parti politique nawetake toon nawtete wonde ko hankkadi Ousmane natti won tan leader parti politique ko premier ministre ko ɗum ñawre hen ko ɗum nanguirtemi ko ɗum cokirtemi hewɓe nan ɗon nangga nana coka ko ɗum ɗon nangui ɗumen ko ɗum ɗon soki ɗumen e donc kanko so tawi o wi wonde ɗon o haali ɗum ko wondemo ɗuma mete Diomaye kañumne ko haali koye cadre wonde ɗum président walla haali koye cadre wonde ɗum leader politique donc so tawi woni ko hono noon ñawrama Ousmane Sonko ko haali ko ñawama nde ɗon ñawore Diomaye e ronkani ñawede hono ñawore kanko nde o ñaawi hoore makko nde o ronkani ñawde ɗum Diomaye ko heddi ko mbiɗa wonde to banggue FMI gattan sabu toɓeɗiɗi keddoɗen to banggue FMI ari ɗo henna kono noon FMI ha joni ala ko laaɓi taw hakkude muɗum e laamu Sénégal saabu FMI ari ha yeehi yimɓeɓe ganda FMI holko adduno ɗum holko nawdi ɗum ko ma FMI yeehi nde yimɓe puɗɗi yiide communiqué ji puɗɗi yaltude hay ɗum ne kadi ko taw yimɓe han kadi kaali wonde FMI holko addi holko FMI nawdi ha joni Sénégal ɗo yarata taw koye maslaha mo foti waddude e FMI ha wawa dañde ko foti dañde ko saabu convention ngaji nana darti partenaire uji fof dogui a famide investissement zéro a famide financement zéro haydara ala ko naahi so wona koɓe tawno ɗo henna ko woppano ɗo ko ñamlano e milliard uji ɗiɓe mbino wonde ñamlama ene cuuɗaɗi ɗin milliard uji woni ɗiɓe ƴetti ɓe mbi wonde maɓe naw ɗum Bakel ɓe nawani afami ɗin milliard uji woni ɗiɓe ƴetti ɓe tottiri ɗum agresseur uji Pastef naɓe ɓe mbi wonde ko martyr en te martyr kam eɗen gandi holko woni martyr eɗen gandi holko woni agresseur martyr ko daraniɗo haɓanade leydi on wiyete so tawi maayi hen wiya wonde ko martyr ko cahodinɗo kono noon so tawi woni joomum naɗɗo e biti wakki sac meew
ena dogde hen naati e station essence dajjiti coffre-fort rondi million ngaji yaadi hen on so wiyama ko martyr ena rokke en damurde bandiraɓe wona caasiya kam min jin ɗum ɗon fofde addi ɗum koko FMI ko par ce que FMI dami haalane yakomi seeɗa dami haalane gondan mbiɗen koɓe ngari ɓe ngano wiyano mon suuɗa winoɓe cuuɗi ɓe kaali ko ene feññina wonde suuɗanoka ɓe garta kam ɓolum ɓe kotina ɓolum namnimi ko gangal mabɓe jillu mabɓe gasi ɗo beele wonko pamɗen hen ko famodira ko wawi nafde hen so tawi ala ko famodira hol gartan ko jogande faggude meɗen kono sen duttimo kalɗañal fof koye mba haaltoɓe te capanɗe jeeɗiɗi milliard a jettaki ɗum taw togara ñamade suuɗanode haaletanode nde so tawi ko nde suuɗanode haɗani Sénégal naaɓe ene guuri ene ñaama ene jara coupure courant ala coupure ndiyam ara luwas tiiɗani fof nanɗon ene woodi kono noon ko ñamade suuɗade waɗi ɗum hande o ɗo ɓe jalti e ñamade yo nattu suuɗede ɓe jiiɗi wonde yo laɓɓine ko ɗon caɗele mbaɗi ebo tawa artanam ɗo tan ko ɗon caɗele mbaɗi ko heddi ko FMI no mbimami ni FMI kay mi haalnima mbima wonde kamɓe Sénégal naaɓe e FMI ha joni koye kaldigal ɓe jaara ɓe tuwa taw nanodirde haw jarama baba hol yandema e gangal FMI ɓe gaano kaaldaka donkama famodirede wiyama gari jillima jewtidama gayni kooti ko pamɗa gangal mabɓe eyyi FMI ɓe gona wayroɓe ɗo noon non e kaɗo haala ko artiɓe ngal tewgal ngal beele humama walla humaka ha joni walla ko lumima yo eyyi aɗa andi ɗonne kadi alay saago mbawen famde FMI waɗata ko politique FMI waɗata ko politique noɓe mbiyata ni a sañjat tan walla moora FMI waɗata ko politique démarche uji mum a tawat kañumne ene waɗi tan no yarata tawi noɓe mbiyata ni horo ñare wasa ɓirdugal wasa c'est vrai ɓe mbaɗi ɗo jonde mabɓe e gardugol kanko madame Mercedes Martin Vera gardiɗo commission kamɓe FMI e leydi Sénégal mboɗo sikki ɓe jillunoɗo ko 15 ha 19 ɓe mbi ɓe keeɓi yidirde hewɓe ko wayno président de la république ɓe jiidiri ministre des finances et du budget ɓe jiidiri halifaɓe hewɓe ɓe jiidiri e directeur BCEAO e ko way noon ɓe jiidiri mumen sa ƴeewi e nder haala mabɓe mbi ene jeeyano hen wawde nebbisade e holkisade ƴewtade o saaha wonande to banggue leydi Sénégal donneji ɗi mawɗo Abou haalno ɗi wonande oɗo dette caché noɓe mbino ni dette erronée wawde ɓuccide ɗum ƴeewa beele dalillaji laamu ngu totaɓa hen dalillaji beele ɗum ne woodi walla ala wadde hande ɗum kam heddi hen caggal firti wadde ko ala joni noon heddi ɓe tawi ko situation économique leydi Sénégal hawri koye difficulté ji wonande janguji ɗi ganduɗa ko guerre uji baɗɗi hande e aduna o ko wayno guerre hakkude Iran kam e Israël blocus mo ganduɗa o waɗi o donc ɗum ɗon ɓe garten kono ɓe kaali e ko yowitino to banggue wonande leydi Sénégal to banggue ha joni kam nana haaɓa malgré situation économique caɗele faggudu ɗi ganduɗa ene waɗi caɗele no fewi haɗani leydi Sénégal nana habto nana wadde hen ha wawa quand même wadde atténuer caɗele par ce que wonɗo ɓe kalata ɗo mbiyata wonande sa ƴeewi to banggue wonande e ko mbiyata ko importation banggue hydrocarbure wadde compressé wonande importation o Sénégal waɗi feere ha waɗi réduire wonande sa ƴeewi déficit o ɗon ɗo wonno 13 somi juman 13,4 du PIB arti ha e 6,4 du PIB donc Sénégal nana habto heddi kamɓene won mesure aji ɗiɓe totti leydi Sénégal beele wawde ha joni dartade ƴewde beele wawde wadde développé ko wiyete ko leydi Sénégal to banggue ko mbiyata ko faggudu heddi ko ɗiɗo discours aji eɗen gowti ɗum kalde nde ɓe gari ɗo eɗen gandi ko ɗiɗo discours aji tan ɓe mbaɗata tenir aywa mboɗo sikki hande enen ɗo jareteɗen ɗo ɓe gari ɓe garti lebbi tati fof maɓe gar ɗo ɓe ƴeewa e ko way noon heddi kay ko o saaha ko gonga ɓe mbi eɓe paadi beele ɓe duusa leydi Sénégal par ce que ko noon e communiqué mabɓe noon mi eɓe paari ha joni jokkodirde leydi Sénégal duusodirde mum kono beele kadi adda ko yiyete ko guilol golle lelnanaɓe plan mo ganduɗa ko kesso
mo ɓe mbawi wawde tumnade beele ɓe ƴeewa jokkodiral leydi Sénégal e FMI beele mbawa hebde ngaalu beele kadi mbawa kuntinde golle ko way noon donc ɗum ɗo ko haalaji ɗi ganduɗa mboɗo sikki kalde ɓe gaari ɗo ko ɗum ɓe goni koɓe kalat heddi noon ko o saaha hol politique leydi Sénégal foti wadde surtout o mo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo Al Amin Lo ko neɗɗo mo ganduɗa ko ganduɗo kala ko fatuno e gueɗe macroéconomique beele wawde jokkodirde e FMI kañum e Cheikh Diba e ko way noon beele leydi Sénégal wawa hebde ngaalu sibo hande oɗo saaha mo gonɗen eɗen fof eɗen gandi caɗele ɗe ko ɓurɗe ɓeydade caɗele ɗe hande ene muusi no fewi goto fof ƴeewa tan koɗo banggue hoore ma tawat mawɗo Abou haali ɗo joni sa ƴeewi to banggue secteur aji ɗi secteur BTP secteur aji ɗi foof hande vraiment caɗele ene tawa e banggueji ɗi kala wadde hande o saaha hol politique mo mbaɗata beele ɓe FMI ɓe daña confiance FMI banque mondial e ko way noon à nouveau ɓe mbaɗa financé leydi ndi lamɓe ɓe beele mbawa kadi jokkidde golle ɗe mbawa gollade mboɗo sikki ɗum ɗon ko ɗum tan woni haala ka heddi noon ko en kaali FMI waɗata ko politique yoga e won discours aji nden e Ousmane Sonko ko ɗum woni ko mbaɗanɗen alerte yiide handeno ɗen par ce que FMI wonande won leyɗele ɗe nemata pour sa renaki beele mbawa hebde financement e FMI ko ɗum caɗele ko wayno leydi France ko wayno États-Unis par ce que to banggue conseil mabɓe d' administration ko yimɓe ɓurɓe toon dañde ko wiyete ko représentativité donc eɗen ɗamini min de mboɗo ɗamini ko ɓoyata ko e plan ji keesi ɗiɓi totti leydi Sénégal nde ndewata ɗon beele mbawa tumnade hen peut être ɓe mbawa wadde ɗumen financé mboɗo ɗamini ko ɓoyata ko ma ɓe mbad financé leydi Sénégal a jarama beele Afrique ne wawi wurnude hoore mum tawa jokkodani e leyɗele tubakoɓe ko nande hen en jii ko Sénégal ñamlaki FMI ko en ñamlima kono leydi Côte d'Ivoire walla leyɗele goɗɗe beele eɗen mbawi wurnude koye men tawa kamɓe ɓe natani hen haala ga tan ko en mbawa en mbawa eyyi aɗa andi noon ko gueɗel gotel min ko muusi hen ko eyyi ko ene muusi e ɓerde sa ƴeewi en 2024 walla en 2000 mbiyami ni ko en 2023 nden wonno ɗo ko Macky Sall en 2023 mbaɗa comparé hakkude leydi Sénégal e Côte d'Ivoire an mboɗo sikki wonko ganduɗon hen a ƴeewat to banggue koɓe mbiyata ko to de croissance leydi Sénégal tawata leyɗele ɗe ko ni mbaddatno balaɓe hande ɗo to kalten leydi Côte d'Ivoire nana waɗa préparé une enveloppe de 15 000 milliards pour wadde ɗum e kala ko fatuno e des secteurs de développement au moment où mo kalten hande sa ƴeewi Guinée Conakry nana waɗa développé acci Sénégal ɗo woɗɗi donc ɗum ɗo au moment où hande ko ɗum fonno wonde priorité mboɗo sikki laamu men ɗum fonno wonde holno mbaɗata feere hay so tawi kam mi sikkani maɓe nawru leydi ndi ɗo ɓe accuno ɗum ɗo ɓe ƴeewa kam wadde quand même des progrès beele jaltene oɗo situation kono hande ko holno ɓe mbaɗata feere haaɓe moƴƴitina laamuji mabɓe ko ɗum tan woni koɓe ko jarama musidɗo guilnano wiye kojemaji mon gasi ha laaɓi ɗen keddude toɓɓere toɓɓe ɗiɗi gon ɗo hen toɓɓere wotere tokata duki hen gayni milliard uji jeeɗiɗi ala o gaynani an falimo de o gaynani jimi wiide toɓɓe keddiɗe hen wata presque o haalde nder haala makko nane kalisaji jaaɗi ɗi ko hokka martir en e kalis bakkilo mo sigi so heɓama ko heeɓi hen milliard uji jeetati est ce que jetti tokara min hay sinno mi heɓani hen ma won keɓɗo hon ma naf ɗum a faami wona question min par ce que min ko kalani hen ko wona hooram kalani kadi mbaɗa haalani hen hooram par ce que aɗa andi holko waɗi ɗum ƴewmi tan ko kamɓe nguɗolam ay ko wiyete FMI ko mbiɗa joni Afrique meta en wawi wurde hoore muɗum ala hay goto e aduna he mo Allah tagui kañum tan goto e jubbol muɗum mbawɗo wurde hoore muɗum alay saago wodata ɓe jotondirɗa woda ɓe gollodirɗa hande o to banggue laamu leydi Sénégal to banggue laamu foof mbawgu wonde to banggue ministre uji mum to banggue directeur uji muɗum tant que a wawa gollodirde e patronat en ɓe a famde ala fof ɗum mbawɗa yaade par ce que patronat en ɓe ɓen ko kañumen jogui ngaalu ko kañumen jiiloto kañumen ñamlodirte ko kañumen mbaɗata entreprise aji mumen darna société ji muɗumen ƴette en yimɓe ene liggina ɗumen ene jaɓa ɗumen ɓen daña ko guuri daña ɓe gurniri a faami ɗe cuuro hen ɓesguji muɗumen e woɗɓe kala yaadoɓe hen joni noon so tawi oɗon secteur dartima so tawi en ƴeewi en kaali secteur BTP enen ɓuuri mawnude eko gandanɗa hoore ma to banggue gollorɗe gonɗe e nder leydi foof mbawdi wonde hande o leydi Sénégal kena tolno e capantati ujunere innama aade e nder duuɓi ɗiɗi riwaɓe e golle muɗumen a faami de 300 000
300 000 enfin ɗum ɗon so tawi woni en nder duuɓi ɗiɗi te so tawi en ƴeewi secteur BTP o eɓe mbiya wonde laamu ngu hollirino ñanden ene waso yoɓi 25 milliards en ji ñanden tan ɓe jaltiɗo baratal en kolliri wonde ko kamɓe laamu ngu gaga tan laamu ngu ko joganiɓe fodde temedere fawde milliards jiida e kamɓe koɓe bonira ko par ce que nde ɓe ngari ɓe dartini secteur mabɓe o ko tawi eɓe coodi matériel oɗon ko ñamlaɗo matériel o jooɗima ha boni won matériel mo gandanɗa hono so tawi a soodi ɗum codirta ɗum ko pour lebbi tati kutorɗa ɗum lebbi tati so tawi diwi lebbi tati ɗiɗon oɗon matériel koko waɗata expiré donc ɗum ɗon so tawi matériel ari jooɗima hutora ha lebbi tati ɗi timmi oɗon matériel so tawi boni connoɗa ɗum ko million wadde million o perti koɓe perdi hen ko ɓuuri temedde limtinɗi milliard uji woni koɓe perdi kamɓe tan e koye mabɓe to banggue secteur BTP gaga ñamande nde laamu ngu nde joganiɓe so tawi en ji noon en mbi wonde e kamɓe ɓeɗo joni a haali haala milliard uji bakkil mi haali haala milliard uji ɓe ganduɗa hono mar ko martire en kaali e dossier A0 yeehi laamu loskitama hokki toon kayitaji eyyi aɗa andi to banggue dossier A0 dossier A0 ko Bassirou Diomaye Faye woni mo yiɗa taw yo laaɓ kanko woni mo yiɗa taw yo laaɓ sinno tawno omo yinno yo laaɓ o rokkat yamirore a famde ko fati e A0 o yo loskite ha laaɓa cer ñanden won yewtere nde janomi ɗo en tawmi toon waaji goto ko kanko omo jeeya walla kam haysino tawi o ardaki ko fati e projet ji to banggue A0 a famide omo haala wonde kamɓe koɓe tawi ɗon ko to banggue A0 ko musiba ɓe tawi ɗon ko Baba Diallo woppiriɓe ɗon e alors que Baba Diallo nde woni ɗon nde mbimi wonde Baba Diallo so tawi yeehi ene signodire contrat ji ene namdo kalisaji ko des milliards namdoto e ɗiɗon milliard uji arti ha ɗo joni ene fawte e hoore oɗo mo ganduɗa hoore maɗa hande o ko kañum woni Jean Michel Sène kañum ardi hande A0 so tawi Jean Michel ene tuume e nder muɗum Jean Michel ko haɗum laɓɓinde hoore muɗum yo porte plainte Baba Diallo kanko Jean Michel so tawi omo wiya wonde ceerno Alassane Sall yo portuma plainte walla yo neɗɗo yaltu Bara Diagal haala inde makko a famide wonde ko kanko waɗi ko kanko ñaami kalis o en mo portu ɗum plainte so haalaninde makko noon wonda so tawi o wiyata noon kanko ne yo portu Baba Diallo plainte wona kamɓe yimɓe makko ɓe ñande ɓe mbi wonde o porti Baba Diallo plainte wona gonga Baba Diallo yiyani hay plainte goto so tawi ko gonga kalis o ñamama ñanden eɓe mbasoro wonde jayga an heeɓi kuura jayga heeɓi kuura e nder fodde guure nogas ɗe jayga lombi kañumen fof keeɓino kuura ha heddi wuuro jayga goota par ce que ummade e subalo Madina ha jettoɗa wande ko kuura ummoɗa e hunuko hayre ha jettoɗa worde ko kuura ko jayga tan wonno ɗon wuuro lombigo ngo ala kuura joni noon so tawi ɓe gari ɓe gaddani jayga kuura woni ko eɓe mbasoro e nder 37 milliards biyade wonde fodde kono kam soɓe keeɓi tan yo yeɓe keeɓi ala jinmi widema wonde e nder koye holon programme jiya kono soɓe oɗon programme ko commencel jogui ɗum a famini commencel jogui ɗum koto banggue ɗum ɗoji ɗiɓe secteur aji ɗi mbaɗɗi contracté mbiɗen commencel ko kañum jogui ɗum heddi non jinmi widema so tawi yata ko A0 addaniɓe kuura kono noon so tawi woni e nder ujunnaje jeegom walla e nder ujunnaje jeegom e temedde jeegom wuuro ɓe gandanɗa hoore maɗa fonnoɓe hebde kuura so tawi woni ene farnoro hen e nder département no worno ko wuuro woto wiyete hen heeɓi kuura mere ɗum ne jari wasade yata koye kamɓe gaddi kono jarani wasade jarani koɓe pirto becce kadi oɗon heddi koko mbinomi ɓe ko laamu ko jokki ko rewa rewi ɓe gari ɓe tawi ɗon projet o ɓe continue so tawi eɓe continue e nema gonɗo hen o caɗele ɗe ɓe tawi hen ɗe yoɓe continue e caɗele ɗe jafoɗa ɗon mawɗo Abou ɗo kalɗa ɗo haala ɗo Baba Diallo ɗo pour laɓɓinen ɗon c'est à dire Baba Diallo ko gonga ko kamɓe mbaɗno contracté on entreprise e ko way noon mais kamɓe Baba Diallo kañum haade mum yaadi o windino beele ɓe darna projet o kanko Jean Michel Sène ko kanko waɗi renégocié hakkunde mabɓe e EPC mo Espagne golle ɗe kadi batti démarré donc ɗum golle ɗe batti démarré joni guure ɗe ɓeydima joni guure ɗe ɓeydima a famide gure ɗe ɗo kanno ɗo joni kamɓe nde ɓe batti renégociation o gure ɗe ɗe ɓeydima kalis o ɓeydima aɗa andi projet o ummade 2022 fay 2029 à 2030 ko ujunnaje sappo pawɗe wuuro fonnoɓe hebde courant
1740 10 000 wona 1000 no c'est-à-dire so tawi ko manam oɗo mo gulleten ɗo oɗo 37 no jinmi wiide oɗo 37 milliards o taƴa koye ɗuma kono programme o 2022 programme o 2022 2029 parce que on programme fonno gasi koye 2027 oɗo no mbimi programme o 2022 2029 ko 10 000 et quelques villages fonno hebde courant budget o woni no 400 et quelques milliards a famidi ɗum mi haali ɗum de kalmi ɗum ko yeeso kanko chef projet o e kanko pastef najo jooɗinoɗo ñande hen afami pastef najo ciloñ afandi ko minen jooɗodi ɗon nande nde kalmi ɗum de kamɓe fof ɓe gonɗini min mbimi koto banggue oɗo dossier mo kaleten AEPE EPC mo Espagne e mo Sénégal oɗo gadduɗo coow 37 milliards ko oɗo mbimi kañum programme 37 milliards o calculanam so tawi o feccama Sénégal naji fof ko heɓata hen no foti ɗum hewatade ala sa ƴetti 37 milliards à zéro a ƴetti 8 milliards Bakel a ƴetti 5 milliards Bakel 5 milliards agresseur uji 5 milliards agresseur uji a ƴetti 2 milliards panode Touba ɗi sa rendini fof kay ma won ko woni no ima ko ɗum waɗama Wave waɗama Orange wayno jeen won webnatem ma won caɓaɗe joɗina ko Bakel ede awno minditimi ka fo Bakel galle alaji wuwo ɗo mindino heeɓi kalis on jarama e technicien o wi wonde waktu meɗen gasi ha laaɓi kono on jarama tan e yewtere nde ko jarnade bandiraɓe ganduɗa hoore maɗa enen goni e heɗade en yettude bandiraɓe meɗen Mauritanie ko wayno Baba Bocar Amadou gardiɗo fedde ɓamtare Pulaar mo leydi Mauritanie ko hono noon e Lam Mohtar mo ganduɗa kañum secrétaire général du gouvernement toon to leydi Mauritanie to en wondude sohnaji makko biyeteɗo Ba Kadiata Bocar ko hono noonne on mo ganduɗa hoore maɗa ko biyeteɗo Si Adama Diakoto Thienel Halayɓe kañumne kadi ko musidɗo tigui rigui mo ndendunɗen jonde e saaha nde jaaɗen toon de Bam Hamdel Basir on ko jaatige meɗen ko galle muɗum jippinanoɗen nde fedde ɓamtare Pulaar noddu noon kanko joomsud makko biyeteɗo Ami Ba ko hono noonne Ba Alaji Mamadou Moussa walla mbiyen Alaji Mamou onne kadi e joomsuudu muɗum Binta Sow ko hono noonne kadi Ba Samba on woni ko France kono o jeeya ko Hunare kanko no mo weltano en jettima no feewi Diallo kañumne kadi eɗen calmina ɗum Ablaye Diallo mo mbiɗa ɗum ne mbaɗani o kam wassaka mo andu o kam o wassaki ayɗen wassade Allah jaɓani meeɗa wassede ni Ablaye Diallo ma ko joni tan kawɗa ko yooɗe ma won wuttumo addanimi noon mami holle ɗum ɗo wadde wuttumo tan ɗum noon en jettiɓe kamɓe fof Baba konngol ma cakkitol eyyi mi salmini Hadja Salamata Dia kankone mataw mo rewintono men omo waɗimi ɗo message ɓawla sa wi Hadja Salamata Dia yesso ngo ɓawla ala Hadja hankkadi kam so Allah ko Hadji amin padi kay élage en ɗiɗo noon ɓe min cuwa taw min koye kawral jahanmi e gardagol Demba Sy kawral men 66 voyage en beltanimomo en mbimo kala ko duwa toon fof yo aɗa andi aɗa jogui domaine aji mi natande majji Aliou Dia umimo ɗo jonjona huul haalde en beltanimomo en mbimo kala ko duwa toon yo Allah jaaɓo kono en calmini won musidɗo goto ni wiye Amadou Wat ko vraiment e kala e saaha émission ji ɗi mo heewi nadde e commentaire uji ɗi o adda toon kankone yiyande makko te vraiment ko tawi ko jiyanɗe baɗɗi positive kanko mo ganduɗa ko Amadou Wat en calminimo mboɗo sikki woni ko toon to leydi France en calminimo kanko e bandiraɓe makko foof ko noon calminirten Abdoulaye Dembélé to leydi France jeeyaɗo to Ɓundu kanko ne ni ne welamo hakkude abuji ɗiɗi mbaɗa cortumami en calminimo kanko e dendagal galle makko foof toon to leydi France mawɗo Abou a jarama en jetti Mamadou Sy e Alassane Sy ɓe Seno Issa ɓe gonko toon to France ñalawma hannde o teddenen ɗum ko goto ceɗɗo mbiɗen caliɗo yawawi kuɗotoɗo gacce keɓotoɗo belka mo endota ko funti e sababu ko Aliou Dia on goko ceɗɗo wiyete ko Souleymane Ndiaye kodde Boul Fonde mo Ciloñ daga wayde koole nammaɗe jaɓɓe sala en jugnaɓe jaɓɓe sala en jugnaɓe Badel naɓe en jettimo no feewi kanko Souleymane Ndiaye mbiyen noon ɗon ko wo Ali Ganang ɓe mbiyen no joom wudere dadande ɓuuri mafande ñande o dadi noon fof Fouta felli tikka tubane jengga nimsane halfine halfa on jaama en jetti iwde ni to gollere kala yettama ko ɗo katten e yewtere nde jibi en jogui caméra o Aissata Guissé mo Hoore Fonde ha talata paaɗo so jeeɗo ñaawi